en yautino ha jumare sali ndedo himmi inago derira gungu silama hunde maunde masin silama huwi dum masin derira gumangu hangu warangu tabita ngu itta hala lenyol ku hala non de hala wol de hala lesdi sababuji kendan di hakkunde bibbe adama do silama huwi jur ha wonyadi wada sera hauta julbe do kalimatu tauhid hauta julbe do dina makkaka kanka me anwete silama kadi der quran dum wangugo ko sendaka hakkunde julbe jiba hakkunde mabbe yekitana bu ko yete jimbo ngolenyol yekitana go jimbo ko wete ngolenyol islam din alam islam kam dum dina ka dunya pat kalara nay lenyol kalara nay nonde kalara nay wolde kalara nay tayre herlesdi do fulara nay do inama silama kam yimbe fuje yabe allah allah bo kanyum wete dewetedo wodi tin go dewetedo tawhidul ilah wodi tin go dewetedo enon man bo wa tawhidul abidin e wodi tin go rewede man rewande man bo kambe bo be ngarta e goddo goto wa anna hazihi ummatukum umma wahida wa ana rabbukum fa'budun Allah tani do yido dum ummatore mon ummatore wore min bo mi jawmira wa mun min fere am de won yam min fere am en silama don ewno ha wodi tin go dewetedo e silama do ewno bo ha wodi tin go rewobe kambe man be ngarta e goddo goddo en den her jumaare sali de do en bolwino jur ko silama wadi ha kabbe mum ha dewe mum ha gikuji mudum ko wallititta ha moftugo julɓe hawtaɓe wartiraɓe ɓe goɗɗo goto en bolwino ɗuɗum ko annabijo alayhi salatu wassalam o wolwi o rentinan julɓe ha sampitago sendito sakko ma ɗum sababu muɗum laatoto kanjuman wiyete jingo ngo leñol annabijo o wolwi dow majum o ñiddini ɗum o hallini ɗum deydey ko waɗata ha julɗo fuu ɗum nefni ɗum ɗum gayni ɗum amma jotta ko giɗɗen hoccugo en jiɗi koten misalu ngannga ha zaman annabijo sallallahu alayhi wa sallam hunde wadde fuu bana mare waɗino innama nde lori marrare ɗiɗaɓre malla tataɓre malla nayaɓre e nden ko laatiɗo dogga ha ko saliman ɗo hakkunde leƴƴi luurugo ha jotto ha balmi ha haɓa warwartira balmidira ɗum waɗi ha zaman annabijo on ko nandata be majum waɗi annabijo on o huudi be majum e ngam man en jiɗi koten namusak man en jiɗi koten misalu man ndaren noyi ɗum wari e noyi annabijo men sallallahu alayhi wa sallam o jeeriri ɗum e résultat ɗume o ɗum hokki ɓawo annabijo huwi ɓe annora allah keniɗo ha dow majum ɗo résultat ɗume ɗum hokki imam suyuti o wurtini ha deftere mako addurrul mansur yewtanande asbabul nuzul her yoga sahabo en annabijo ɓe tabi'in en woodi yahudajo beeteɗo shas ibnu kay yahudajo marɗo duuɓi karɗo honnago silama karɗo honnago annabijo sallallahu alayhi wa sallama giɗanɗo foroyi julɓe ɓe campito ta ɓe kawta kanko ma noon o yaali dow jam'are nder sahabo en annabijo alayhi salatu wassalam awsinko en be hasrajinko en leƴƴi ɗiɗi ha madina leƴƴi ɗiɗi ɗi narrata tan ko arti silama waɗa nde silama wari hawtiɓe wartiriɓe ɓe derɗiraɓe yahudajo o bo ɗon yeɗida be maɓɓe andi histoire maɓɓe kiɗga andi bo noyi ɓe garti jotta no ɓe garti jotta ɗo bo o yiɗa ngam man o yaali ɓe ɗon jooɗi ha babal gotal jonde woore ɗon hawtiɓe e nden o laari nderɗiragu guid guittiral famfamtirgo sarwotirgo manaji mawɗi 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 masin silama tuɗi hakkunde maɓɓe ɓe kawti ɓe garti ɓe ɓandu wooru nde o laari ɗum ɗum mettimo jamu on ɗum mettimo ngam narrugo maɓɓe ɓe hawtugo maɓɓe ɓe wodgo kowoni caka maɓɓe fuu de de ko silama yi ɓawo ko o andino bo ko wonno caka maɓɓe ha zaman jahiliya kanjum wiyete konnoagu kanjum man wiyete hande kiitidirgo haɓa warwartira kadi nde o laari ɗum man ɗo ɗum laskimo ɗum nawimo e noyi o waɗi o umri derkejo ni sukajo ni kañum bo yahudajo bana mako ɓeɗon no tokkotiri o umri on man ɗo yaaha lumbo caka maɓɓe o wi ɗum bo boliɗe ɗe wi wi'ata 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 to wi oye boliɗe man ɗo ɓe turtinan ɓe bonnan caka maɓɓe
shaydan won der shaydan jini bi adama enden o nuri derke juman o longini do o wi derke juman fiskino rabbe kabe mabbe boyi maaje iga fila ma warayno be narrata tumbe non der kabe marrare de be jalake marrare de be jalake marrare de be barani de ni derke juman do habde warkiran jewta man fu dodon to warkiro jewta man dodon do dum yottinan be halura derke juman wadi fa o wi dum yeyi lumbo e caka mabbe e fodi jewta mabbe man do hakkilo hakkilo lorni be ha bawo ton hori be ha ni fudum ton fikkinori be kabe latinode kadude gadnode caka mabbe enen be anda san be tawi be ndarti ha kabe kidde man be fuddi be don lor lor tira caka mabbe enen be jewti do majum sedan be pot poti seda be farnoti be mbiya habre kazare kam nanda ko min gadi on da ko min gadi on on juttina on bawanna be bo mbi abanni be bo mbi abanni ragare ma jido der mabbe kam karloti karloti enen ha nisi derne habre ragare majum kambe majum be mbimbi tiri halaji goto mabbe wi'ata oya asli kam ma to on ngidima lornen habre man jotta lornen lornen de jotta de waggere lornen de jotta bande wano boy manon fuddi den habre majum to on ngidi e be majum gebe didi man fu berani kadi tawanobe ha jonde man be lenyol awtu be lenyol kasraju be en fu jingani lenyol kumuru be mbiyata min ngadi non man en loro ha habrema on tammi min kulanna en dillu ha banni e non be kapti non be dabbi to banni be mbi bo ha kawreten bo ha nokkure rete zahira men zahira do yaki madina ha harra ha babal marangal korkaje enen be murdi be dilli to hala bagusa dunya wa dunya wa dunya wa hayuti hade de fodde ndiro aw tin ko en ma mopto tin caka mudo khasra jin ko en bo mopti ngiri caka mudo en den bana no beletti no be don no gada zaman jahiliya man ni to wodi ko sei kam be en fu mopto tira ba o ma jum gada dabare noyki porto be ku baru hewti annabijo sallallahu alaihi wa sallam annabijo wurti her mabbe be muhajirin ko en ansarin ko en kam fu cambitati be dillani aw sin ko en be dillani khadra jin ko en o tawi desma ko sey muhajirin ko en o wuti di be mabbe ha o warano yibe en man lurube do jogi balmi mudu wala ko lutti kam sey war war tirgo annabi jo alayhi salatu wassalam de o yetti o wiata ya ma'shara al muslimin e jama'are jul o ewnori be indi hawtu be den be silama ngal o ewnori kalimawol mako arano ya ma'shara al muslimin en den ko hawtino be mabbe silama ko hawtino caka mabbe bo silama ko hawtino be Allah ke nido silama en den be man o ewnori be silama he jama'are julbe Allah Allah kule Allah kule Allah ha to giddon gadon do abi da'wal jahiliya wa ana baina azhurikum wete on ewni ndiran ewna ndu jahiliya moy fu ewno lenyol mum be fu ewno lenyol mudum mopto tiron bana latino don no wada zaman jahiliya mirta kamodon midon caka modon non dartiron dum abada id hadakumullahu ila alislam bawo allah handati on ha silama bawo allah tijjiniri on be silama bawo allah ittani on fi jahiliya latti dum niddu dum dartirno dum on hunde mere bawo allah o soptini on her keferaku bawo allah o hawti hakkunde berde modon kadi boni loranodon ko gonnodon do muru wete keferaku annabi jo indi titi ndiral haba man do keferaku kadi bo loro don kuton ha ko weke teferaku moy fu yidi rufa idiam oya moy fu yidi mbara oya loro don ha majum be man do be fami a se dum milan de shaytan jotta weke be pini jotta weke be kepti jotta weke be fami be tawi a se be dayina a se be tawi be anda no ka wadi a se dum roptande shaytan dum difande shaytan shaytanul in shaytanul bi adama garɗo lumbi caka mabɓe yottini haaje shaytanul jin shaytanwol ngol jinnaji marra jawga jawɗum jawɗum noon ɗum yottini ha ha balli ɓe faami a sei ko waɗi man ɗo ɗum few jere konnejo mabɓe kañum few janiɓe e ngam mannoyɓe ngadi ɓe cakkini balli balmi ɓe jogi man ɗo ɓe cakkini ɓe mboyi ɓawo man ɗo ɓe karlotiri ɓawo man ɗo ɓe karlotiri ɓawo man ɗo ɓe lorodi ɓe annabijo alayhi salatu wassalam ɓe ɗon nananamo ɓe ɗo ɗowanomo ɓe ɗon nananamo ɓe ɗon ɗowanomo ngam man kadi allah keniɗo o jippini ayaje jeetati ha suratu ali imran
arana man wi ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitab he onon mu'mine to on do wanto wodde der hokkaabe deftere yaruddukum ba'da imanikum kafirin be lornan on bawo imana kum odon garton on heter be lornan on naabe nartira na on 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 nari be nartira on konni en tan to on do to kam dina man hore mum bo on tammi sakkin go imana kuman ndarton hakke teram ko be ngadata ko ardata dum kam fu dum jongoje jongoje jongore mawniraare de ngidi yottoya go amudum kam sakkinon imana ku ndarton ndarton hakke teram allati nidu riha ayataha wa'tasimu bihablillahi jami'a njoge silama njoge bo gol allati nidu bete ngol silama do on fu mon wala tafarraqu ta champiti ta jabe lurugo ta jabe sampitago ta kude be sababuji majo wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum fiftore mujere allati nidu do mon kayre wete silama id kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum wakati latino don on konne dubi chapande on konne wala hunde ha dunya do sam wawi hawtugo law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim alladhi annabi jawndu annafri ko woni ha lesdi do pat ngam ha ngada naral saka mabbe a wawata walakin allah alafa bainahum alla on hawti hakkunde mabbe be islam enen fa alafa baina qulubikum alla o hawti hakkunde berde mon fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan la tidon be majum on derdirabe silama wadidu silama isidu silama tabikinidu alla sikinori be mojere man ha ayara gare ha alla wibe wala takunu kallazina tafarraqu tanja be latagu bana artunobe on ha ummatoji kambe weetebe champiti be luri waqtarafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat be luri caka mabbe bawo go wangaram jingarani be ko hawtata be fudon be mabbe kanju weete deftere alla boliji annabo en mabbe amma dum fu be ngadi dum sera be koci sababu on pamaron pamaron maslaha on pamaron pamaron dowma kon be luri be champiti talake bana mabbe allahi wa ulaika lahum azabun azim be wodani be yankada ma pindiha ukari jira be do dum misal latti kangeta ngadda ha zaman annabijo on be hore mudum e bawo man bu annabijo o hudi be maga kudal ma ko bu hokki ni resulta hokki be ndarloje itti konnagu wartiri ndierdiragu itti gay gay tiral wartiri git git tiral ande itti luran wartiri narral e dum man kanju wete ko buketeden ha mudum e nen kanju wete ko ewnortoden derdirabe meden ha mudum e ko ewnortoden julbe fu ha mudum julbe dum be ummatore mawnde koddirtede be miliardi caka mabɓe leƴƴi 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 koddirteɗi ɓe temeɗɗe e nden sinaɓe paama manaji ɗi mana noɓe gendirta ɓe juuɗe silama man nga kanga wiyete laymaru mawndu hawtandu hakkunde mabɓe kala luttuɗum fu min nonde am kaza min woldi am kaza min leñol am kaza min lesdi am kaza ɗum kam fu sina ɗum waɗe sera silama ɗum kanjum man wiyete sembiɗum ɓoggol allah kawtangol hakkunde ummatore بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم ونفعنا بهدي سيد المرسلين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.